العبادة لها أنواع كثيرة، فالصلاة والزكاة والصيام والحج وصدق الحديث وأداء الأمانة وبر الوالدين وصلة الأرحام والوفاء بالعهود والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد للكفار والمنافقين والإحسان إلى الحيوان والأيتام والمساكين وابن السبيل والمملوك من الآدميين والبهائم والدعاء والذكر والقرآن، كل ذلك من العبادة. وكذلك حب الله وخشية الله والإنابة إليه، كل ذلك من العبادة. وكذلك الذبح والنذر والاستعاذة والاستعانة والاستغاثة. Yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nulaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o Nulaaɗo e menen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo. O fuɗɗannoke en ɗo tawhidu al ilahiyya awil uluhiyya. Wootinɗingol Allah, Allankaagal Allah ngal. Wonde Allahu on ko kanko woni Allah, kanko woni reweteeɗo. Dewe ɗen fow waɗana mo kanko tun. O jokkanino en ɗon, jooni non o yewti en wonde ngal dewal ɗon, yani ngol wootinɗingol ɗon. Ngol wootinɗingol ɗon, wonde ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon e meɗen enen yimɓe e jinnaaji ɗi. Waɗugol Allah gooto ka rewgol mo. Ko sabu ɗum o tagiri o asama e leydi, e naange, e lewru, e koode, e henndu, e ndiyan, kala ko o tagi kon, o waɗani en ɗo ko duncitoren, ko nafa en, ko sabu ɗum. Ko ɗo kadi senndindiri hakkunde yimɓe ɓen, woni oɗo ko julɗo, oɗo ko keefeero. Jooni non, mo sifanaade en ngal dewal ko faljini yimɓe buy, ko anngal anndugol taw ko honɗum wiyetee dewal, honɗum woni dewal Allah. Buy no hattini ɗum ɗon e juulugol, hoorugol, hajjoygol, janngol Qur'aan. No woodi piiji goɗɗi goo ɗi o sikkata ɗin ɗon naa e dewe jeyaa. Ko ɗum waɗi o waɗanay ɗum ɗon goɗɗum goo ko wonaa Allah. Jooni non ko ɗum o faalaa en fayin fense fensenanaade en ɗo, anndina en ko honɗum woni dewal ngal tawata ɗum ɗon ko Allah tun hertori. O wi, "Wal ibadatu", dewal ngal, "laha", no woodani ngal dewal, "anwa'un", nooneeji, "kathiratun", ɗuuɗuɗi. No waɗi nooneeji, nooneeji, façonji, façonji. E piide misal, o inni, "Fassalatu", julde nden, ɗum ko dewal. "Wa zakatu", ittugol zakka, ko dewal. "Wa siyamu", hoorugol suumaye, ma hoorugol korka naafilo, ɗum ko dewal. "Wal hajju", hajjoygol yaha taaro suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa, yaha Mina e Arafa e Muzdalifa, bugo jamaraaje, waɗa ɗum ɗen, ɗum ɗon fuu ko dewe. "Wa sidqul hadithi", goongugol e yewtere, tawa si wowli ko goonga wowlata. Acca fenugol sabu kulol Allah. Wowlira goonga fii ɓay Allah wi'i himo wondi e wowlooɓe goonga ɓen. "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ɗum kadi ko dewal. O wi, "Wa ada'ul amanati", tottugol hoolaare, jonnitirgol hoolaare hooliiɗo ɗum. Ɗum kadi ko dewal. Goɗɗo hoolike ma, o halfiniima jawdi, o ƴantoyiima, jonnitaa mo hara bonaali, waɗaali hay huunde. Ɗum ko dewal koy. Goɗɗo hoolike ma, o yeetike ma gunndo, o wi'i yo wonu beru men tun, ta goɗɗo nan dey. A mari ɗum, a wolnaali hay gooto. Ɗum kadi ko dewal non. O wi'i, "Wa birrul walidayni", Ɗiggangol jibinɓe ɗum ɓen ɗiɗo, ɗiggangol neene e baaba, mi ɗoftagol ɓe, yanganooɓe, newanooɓe, ne'anooɓe, waɗana ɓe moƴƴereeji ko mari feere kon fuu, defanda ɓe e boneeji ko mari feere kon fuu, ɗum kadi ko e dewal jeya. Wa silatul arhami, jokkugol enɗanji ɗin, enɗanji mun ɗin, jokko e siɓɓe mun ɓen. Enɗan ko ɓe on tigi kafidi jibinegol. Ba neene gooto, baaba gooto ɓe koye mun jeya, baaba gooto ɓe koye mun jeya, ɓiɓɓe ɓen ɗon koye ɗum jeya, yaayiraaɓe, bappiraaɓe, kaawraaɓe, e nen toso ko neene mawɗo e geɗalɓe ɓen ɗon fow. Ɓe ɗo fow ko e enɗanji ɗin jeya. Jokkagol e ɓee ɗo, si ɓe heɓi haaju wallitooɓe, si ɓe heɓi annde, on tini waawi ittugol annde nden, o ittana ɓe annde nden, o waɗana ɓe moƴƴereeji ɗin, o yaha o juuroo ɓe. Ɗum ɗo kadi ko e dewe ɗen jeyaagoy. Wal wafa'u bil uhudi, hunnugol aadiiji ɗin, timmintinna aadiiji ɗin, engagement ji ɗi on tigi engagé ɗin, o hunna ɗi, o timmina ɗi, ɗin so haldidaama hara o firtaali. Ɗum ɗon kadi ko e dewal Allah jeyaagoy. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Ko non yamirgol ko moƴƴi, so yi ko moƴƴi kon, woɓɓe alaa e waɗude. Yamirgol ɓe yo ɓe waɗu ko moƴƴi kon. So yi bone on no waɗeede, haɗugol ɗum ɗon e beru daraja on tigi on. Ɗum kadi ko e dewe ɗen jeya. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, o maakani, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati fa bilisanihi. Wa in lam yastati fa biqalbihi. Wa dhalika ad'aful iman." Mo yi bone no waɗee, si mo waawi tongugol ɗum, itta ɗum, ittira wa bullal, yo waɗu. Ɗum ɗon ko jogiiɗo pouvoir, jogiiɗo doole, jogiiɗo laamu. No waawi laamu teriteri ngun, no waawi laamu leyu. Ka nder galle ma ko an laamiɗo. Ɓe jonnata dépense ɓen, wuuruɓe e ley dépense ma o, ɓen ɗon ko an laamiɓe. Ɓen ɗon si a yi ɗon piiji boneeji goo, a waawi ittirgol ɗum bullal ngal. Si tawi ɗum, tawi a waawata ɗum, tawi ko ya waajo, sa waajike iway waajo. Si ɗum ɗon fow tawi a gaynata ɗum ɗon fow, yo mette kan ka ɓernde. Si tawi non woni hay sa a yi bone on no waɗe, ɗum mettatama ka ɓernde, anndu haray limaanu lanni ka wonkima. Ɗum ɗo kadi ko e dewe ɗen jeya. Wal jihaadu, waɗugol jihaadi, haɓida. Lil kuffaari, on de heefer ɓen, wal munafiqina, nafiqi ɓen. Ɗum ɗo kadi ko e dewal jeya. Gerdugol e heefer ɓen, piirida e maɓɓe. E fiwata ɓe sakko diina kan. Ma nafiqi ɓen haɓudugol e maɓɓe, hawre, hay si ko taƴagol on tigi. Ma intérêt ji ko on tigi heɓayno e juuɗe ma kon. Intérêt ko on tigi heɓayno e juuɗe ma kon, kala ɗum ɗon. Fii yo accu naafiqiyaagal ngal. Ɗum ɗon kadi ko e dewal jeya. Wal ihsanu ilal hayawani. Moƴƴagol e mummunte. Yurmina mummunte, ñammina, yarna, si nawni, ñawnda. Si ko gollintee ɗum, hara golliniral ɗum ɓuri ko townata. Ta rondu ɗum, dongal ɓuri ko townata. Ta yangu ɗum, hara fowtataako. Ɗum ɗon kadi yurmingol ɗum ɗon, ɗum ko e dewal jeya. Laaɗo maaki, kataba Allahu al ihsana fi kulli shay'in. Idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, wa idha qataltum fa ahsinu qitla. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, wal yurih dhabihatahu. O wi Allah windi, o fawi, o farli moƴƴere e piiji ɗin fow, waɗugol moƴƴere e piiji ɗin fow. O wi so tawi goɗɗo e mon no warde, yo moƴƴin no warirta non. So hirsa, yo moƴƴin no hirsirta non. Yo on tigi welnu laɓi kin, o fowtina ko hirsata ko. Ta moƴƴagol e mummunte on, ko e dewal. Wal aytami, e moƴƴagol e alyatimaaɓe ɓen, ɗum ko e dewal jeya. Ko woni alyatimaajo? Man mata abuhu qabla an yablugha. Omo ben mum maayi tawa kañum hellifaaka tawa. Oɗo wiyete alyatimajo oɗo. Imo yurmi ha, himo lo'i. O waɗi dartunoɗo defandamo on, on ɗon yehi. Hato gine wallittoɗo, tambitotoɗo, hiwowo ayna. Almaki ana wa kafilu yatimi ka hatayni, wa qarna bayna usbu'ayhi. O maaki kanko Nelaaɗo min e fawtiiɗo alyatiimaajo jogiti danki ne'i, ko ni men waɗoyta men naata ka aljanna, o heɓɓitiri kolli makko ɗin ni. Idan moƴƴagol e ɓe alyatiimaaɓe, ɗum ɗon kadi ko e dewal. Wal masakin e miskinɓe ɓen, miskino ko neɗɗo mo timminana hoore mum nguure mum. Mara ko yonanta ɗum. Moƴƴagol e ɓen ɗon kadi ko e dewal jeya. Wabni sabili e ɓiɓɓe laawol. Ɓiɗɗo laawol, yani ko seteejo iwɗo nokku goo ari. Imma himo rewde feƴƴa, o ara haa ɗo tawa njooɓa alaa hannde kadi. Ko o marno kon lanni. Ma himo ari haa ɗo e haaju hun, si haaju hun kun huntike o hoota. Kono o heɓaali ka o weera, o alaa ko o ñaama, njooɓa lannino, o anndaa e gooto. Oɗo kadi no yurmi, moƴƴagol e oɗo kadi ko e dewal ngal jeya. Wal mamluki e jeyaaɓe ɓen minal aadamiyina e ɓiɓɓe Aadama ɓen. Allah no waɗi yo ɓiɓɓe Aadama goo jeyi ɓiɓɓe Aadama goo. O waɗi woɓɓe jeyaaɓe, o waɗi woɓɓe jeyɓe. Jeyɓe ɓen o yamiri yo ɓe moƴƴo e hoore ɓe ɓe jeyi ɓen. Njiyankaagu no ko heɓorta ko hawre hakkunde julɓe e heeferɓe. Si julɓe e heeferɓe haɓi, julɓe ɓen fooli, kala wo mo ɓe nangi e heeferɓe ɓen, on ɗon woni jeyaaɗo hannde kadi. Kono ko yo on tigi moƴƴo e makko, Nelaaɗo maaki ñammin mo ka ñaamataa ɗon. Ko ñaamataa ko ñammin mo ɗum. Ko ɗi ɓornotoɗaa ɗin, waɗan mo ɗin. Ta faw mo golle ko o mara feere. Sa fawi mo golle ta hiɗi satti, an ka tawto mo fof gollo. Da moƴƴagol e ɓee ɗo, ɗum kadi ko e dewal jeya. Nelaaɗo maaki, o wi, o maaki ko siɓɓe mon koy. Kono Allah waɗi ɓe e juuɗe mon. O maaki mo Allah waɗi siɗɗo muɗum e junngo muɗum, jooni ko an fewjanta mo, ko an laami mo, ko an ne'ata mo, ko an jogani mo piiji ɗin fof. O wi ko ya moƴƴo e makko. Ɗum ɗo e noone jeyal ngal no jogii nooneeji, no woodi jeyal no wirɗen ni hara ko jiyaaɗo ma, mo heɓuɗaa ka jihaadi, ma ko mawɓe ma heɓunoo mo ka jihaadi, ma ko sorooji ma ronuɗaa. Jeyal no jogii hara ko alhaali jeyirɗaa mo. Wano honɗum? Ko an woni e gollande. Hay nokku alaa ka o heɓira sinaa ko yoɓataa mo kon. Fayda oɗo ko konti ko an jeyi mo. Oɗo moƴƴo ma, ka société ma o gollata. Ko fuu, fii makko on fof ko e juuɗe ma woni. Oɗo ko ya moƴƴo e makko. Ma Allah waɗi ko an laami mo. Ko an fewjata fii makko piiji ɗin fof, sa faala a sokay, sa faala a piyay, sa faala a raɗoto, sa faala a waɗay, sa faala a wattay. Oɗo kadi e yamira moƴƴagol e makko. Sa moƴƴike e makko, a yurmini mo, ɓay Allah ɓurni ma e hoore makko. Ɗum kadi ko dewal non. Wal bahaymi e mummunteeji ɗin fof, moƴƴagol e mummunteeji ɗin, ɗum kadi ko e dewal ngal jeya. Si tawi ko ko ɓirete, wona ya ɓir haa ɓikkun kun tawa alaa ko muyna. Wona ya humu ɗum haa neeɓa hara yani ñaamata, huuna ɗon haa ronka. Saana ɗum tampina, piya, ronka monnude, ronka konnutude, ronka dankagol. Sabu waɗugol ma ɗum ɗon danko yurmina, ɗum ko e dewal jeya. Eɗen anndi, Allah yaafike goɗɗo waɗanoɗo ko boni, yeeyi, debbo yeeyitonoɗo e riiwa e goɗɗo goo. Muumisa, debbo yeeyitotooɗo, kono o yii bareeru. Tawi bareeru ɗum no ɗonɗa haa. Tawi kanko tigi o ɗonɗanooma e buruure, o ari o yii koloyru, o cippi ka koloyru, o yari haa o ɗonɗiti, o ƴawi, o fotti e bareeru, ndu no laha, no muuɗa nduggu. O wi'i, "Ene, ndu ɗo kadi hewti kam hewtunoo ɗon naane. No wa'annoomi non naane, ko non wa'ani ndu. Kala ko kullum, kañum kadi ɗonɗaama." O yiltiti ka koloyru, o cippi, mo jogino paral fermeteengal, bottuwal, kippi o ƴoogiri ngal ndiyam haa ngal heewi, o maɓɓi hunduko kon, o ƴawi. Jonni bareeru ndun ndu yari. Sabu ko yurmi ɗum ɗo ko, Allah inni mi muññanike ma kala ko bonnunoɗaa. Goɗɗo goo kadi, debbo goo kadi naatiri yiite sabu ñaariiru. Tukulor wiyata ullundu, ena wi'ude ñaariiru. O ƴetti ndu ñaariiru, o bugi ndu nokku, o fermi, soki, maayay ɗon, dugula, annday ko mi woni hombo. Holli ndu ɓernde yoorunde. O acci ndu ɗon. O addanaali ndu ko ndu ñaama, o addanaali ko ndu yara. Ndu soki ɗon, ndu wata ɗaɓɓande hoore mayru, ndu wata yaltude. Ndu letti ɗon, ndu ŋuyli ɗon haa ndu maayi. Allah inni an hiɗa yoori ɓernde de, awa an jooni ko ka yiite. Idan yurmegol kulloy koy, ɗum ɗon kadi ko e dewe ɗen jeyaa. Wa du'a'u, toragol Allah, ko e dewe ɗen jeyaa. Laaɗo maaki, addu'a'u huwa al ibada. O wi dewal ngal, ko du'a, toragol Allah ngol, ko ɗum woni dewal. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum. Allah haajaaka e meɗen si wonaa sen toroto mo. Sa a towrintinanike toragol Allah, non, non, mi vraiment, ɗo mi ala, mi naata e toragol Allah. Mi haaju janni fof no feewi. Hara an e Allah on haɓi. Ko waɗi a holli mo townitaare, mawnitinaare, a holli ya gaynana hoore ma. Yani noon, hakkunde ma e Allah, pellet a gaynanta hoore ma. Idan du'a, nokku goo riwaaya goo o wi, "Addu'a'u mukhul ibada." Ko du'a woni ngaandi dewe ɗen. Wa dhikru, jantagol innde Allah kadi, ko e dewe ɗen jeyaa. Wala dhikrullahi akbar. Jantagol innde Allah, annditugol Allah, mawningol Allah, ko ɗum ɓuri mawnude e dewe ɗen fow. Lay fadhkuruni adhkurkum, washkuruni wala takfurun. Wal Qur'anu, e Alqur'an on, janngugol Alqur'an. Janngugol Alqur'an, tasko, gollitira, janngina, ɗum ko e dewe ɗen jeyaa. Aɗa maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." O wi, "Kullu dhalika," ɗum ɗo fof, "min al-ibadati," ko e dewe Allah ɗen jeyaa. Wa kadhalika, ko noon kadi ɗo jeyaa e dewe ɗen, hubbullahi, yiɗugol Allah, wa hubbu rasulihi, e yiɗugol nulaaɗo Allah on. Ɗum kadi ko e dewe ɗen jeyaa. Wa khashyatullahi, hulugol Allah, wal inabatu ilayhi, e ruttagol e makko, tuuba yiltito ka makko, qirrito bonnireeji muɗum, toro yo Allah yaafo ɗum. Ɗum fof ko e dewal Allah jeyaa. Kullu dhalika, ɗum ɗo fof, min al ibadati, ko e dewe ɗen jeyaa. Wa kadhalika, ko noon kadi no jeyaa e dewe ɗen, addabu, hirsugol, wan nadhru, e fodugol. Hirsugol, wano on no dammol dennabo, dammol layya, dammol sadaka, dammol neldugol ka Makka hadiya, dammol sottitagol on tigi bonni ko bonnatanooke e nder hajju mum ngun. Hirsugol ɗum ɗo, ɗum ɗo ko dewal. Anniyagol tun, ene yomi hirsu nagge ma, baali ma, mbeewa, mi ñammina ɓe miskinɓe Allah. Mi waɗna ɗum ɓeynguure an nden. Min ñaama ko weli, ɓe ñaama teewu. Fii yo ɓeynguure an nden yo ɓe welto. Wallahi ko dewal. Laaɗo maaki hay sayre ñiiri ma ñaametee hun ko watta e hunduko ɓeyngu ma, ɗum ko sadaka no. Jan ɗum ɗo fof ko dewal, ko ɗum waɗi on tigi hirsanta goɗɗum goo. Sa hirsi kulol jinnaaji ɗin. Ɗo, awa, mo hottay, mo diday ɗo suudu ɗo, ɗo ko jurol ni. Ɗo si on tigi hirsaali ɗo, mi sikka on tigi heɓay jam. On tigi hirsira ɗum ɗo, ɗo ko dewal ni. Jonni dewal ngal ko wona Allah. O waɗi shirku. Ko noon si ko fusugol wondiire, maa ko watta wano noon, ɗum ɗo, ngol hirsugol ɗo ko dewal. Wan nadru, fodugol, inna mi fodi, mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo sabu Allah. Fodi Allah, mi hooray balɗe tati. Fodi Allah, mi waɗay sadaka ɗum. Fodi Allah, mi yahay nokku kaari. Ɗum ɗon kadi ko e dewe, ko ɗum ɗum wattaake si wonaa ka Allah yamiri yo waɗe ɗon. Wal isti'adatu, e moolagol. Allah dandan huunde kaari. To Allah dandan huunde kaari, ɗum ɗon kadi so on tigi moolike goɗɗum goo, wano ɓe waɗirayno noon law on tigi, sino ko seteejo ari haa e caangol, maa wondiire, nokku ka hulɓini. O inna awa, jeyɗo ɗo, hooreejo ɗo, awa, mi fattike ma nani, fii wota paykoy maa koy ta koy tampina. A waray koy ana fi jiwarika. Awa mi fattike ma, awa ɗo ko mi kalifu ma. Woɓɓe kono ɓe no e halfino ɗen. Ɓe tan sisi hara ɓe waalay ɗon. Ka holmini ka buruɗo ɓe no awa halfino ɗen nani. No woodi non ko no ɓe wowlirta fi halfinagol ngol. Halfinagol on ko jinnaaji wonɗi ɗon ɗi hoore wingi, a waray, ɓe ko aray wattitike e sookeeje magge. Ɗum ko ɗum wiyetee isti'aada, moolagol. Ɗum ɗo mo waɗi ɗum harana Allah, haray o waɗi shirku. Ko dewal non. Wal isti'anatu e wallinorgol, ɗaɓɓirgol ballal. Ɗaɓɓirgol ballal. No waawi ɗaɓɓirgol ballal wona shirku. No waawi wonde harana shirku. Sa ari a tawi neɗɗo ko o gaynata, a wi wallira huunde kaari. O wallima. Ɗum na shirku. A ari, a tawi mécanicien jo, oto ma on no paani. Ni walla depanami ɗo. Walla wattanami oto on ɗo. O yahi o waɗanima ɗum ɗo. Ko isti'ana. Non na shirku. Ko waɗi ko gaynata, wiɗa mo yo waɗane. Ɓurɗo ma nangima, faalama soko e dema. A ndaaroyi goɗɗo goo ɓurɗo on non kadi daraja dow, a inni ha walla min e kaari meɗen nangoniri, o faalama lan soko e dem. So ay sa accitira e makko, soko yayla. Faala ya walla. O wallima ɗon ha o fallitima ɗon. Ɗum na shirku. Eɗa faala njulaade. A yahi a tawi patron, a inni miɗo faala on walla mi heɓa hoore ma nan ko. O udditanima place, o jonnima hoore ma nan ko. Ɗo, a yahi mana a ɗaɓɓiroyi mo arsike, ko o gaynata. Ɗum ɗo na shirk. Kono ha, honto wonta shirku? Wallito, wallinorgol goɗɗo. Sa ari jooni, a tawi lan, jonde faala lekki arsike. Andi oɗa yahi tawoyi patron on, ñawlike mo heɓi hoore manankun, heɓi place, ko arsike o faala, kata katannike. An a ari a tawi lan, mi mara hoore manankun, mi mara hay fus. Miɗo e chambre hum weddi kun ka huccoy. A ari a inni, a, iɗa sattira dey, a faala, mi waɗan lekki arsike, fiya heɓu jawdi buy. Min nawa. Te laaɓondiri. Allah jaɓi. Kaari en, kaari en. Mi ndaara tun, milliardaire ɓe ɗo. Ɓen na ɓen en. Ko ɗo kamɓe kadi ɓe arnogoy. Ɓe joɗɗa ɗo, ko ɗo ɓe joɗino. Hitaande kaarire. Ɓe inni ɓe hunde kaari, ɓe waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono ayi hande ka. Jooni woni mi windane goɗɗum, woni mi fiɓane, woni mi moccane, woni goɗɗum goɗɗo. Mi jonnaama, mi jonnaama goɗɗum ko tawata ko ɗum ɗon, ko feeñi kon ɗum ɗon, mo waɗi ɗum ɗon o heɓay. Ko ko Allah watta kon, yanjugol arsike on, moƴƴingol ko arta kon yeeso, ko ɗum mi, ko on place ɗon mi ƴetti, ko on ɗum mi waɗan ma. Ɗum sendi an a waɗi shirk, oɗa kam waɗali shirku, parce que oɗa ko ɗaɓɓiri ɗimmojo makko on, ko ko o gaynata. An ko ɗaɓɓirɗa min on, ko mi gaynata, ko to Allah tun gaynata. Firtugol arsike on, ɗum ko Allah tun jogii ɗum. Kulol ngol no waawi kulol ngol wona naturel. Ara ko hulɗa kon a alaa bakkat. No waawi wonde kulol ngol ko kulol dewal. Si a yii mboddi njandi ndi fokkitaniima, a dogay. Ɗa anndi, ya anndi no jogii lorra, si soppi no mari tooke. Si otowal wubbi, ka ari fayda bootugol ma, a hulay, a dogay. Tanani to finkaari, a yi machine wi no feƴƴa, a yi drone wi no ara, ɗum ɗo fof a hulay. Ke lorray, neɗɗo ko lorrata ma ko, ko susta. Ngol kulol ɗon, ngol ɗon ko Allah aawi ngol e neɗɗo. Ko gariza. Mara feere ittugol ɗum no few. No woodi kulol goo, ko kulol dewal. Jooni wona haa jemma, no woodi colli wiyeteeɗi ƴuru ƴukkuwal. Ma innen sondu o sondu. Kono ɗum ɗa yimɓe no hula. Ɗum aata jemma. Kaak, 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 won laawi tati. Fanka. Nano ya weeta noon bimbi ni. Ene, a nanno ko mi nani kon. Hay suusa wowlude koy ko honɗum. Ee, min mi nanno ɗum. Ani mi ɗaanaaki. Ɓorɗo haa weeti mi ɗaanaaki. Ka mi nanno ɗum. Ee, Allahu akbar. Aaden aani. Jooni, est-ce que kuttal ngal arngal soppa on tigi? Ko ɗum o huli. Ngal yahiino. Ɗo ko honɗum o huli ɗon? Ko koddoriye, ko arata. Ɗum gasa ɗum ɗo wonay sabu huunde kaari waɗa. Wona sabu malheur. Est-ce que ngal no waawi waɗande mo malheur? Ngal waawata. Ɗum ɗo ko kulol dewal. Jooni woɓɓe aray, si ɓe, jooni wona sondu, ndu maƴa tun ndu wiira. Hi, ko sondu honɗum ni? Hi, ko bilibiliiru. Hi, ayi no ndu wiiriri. On tigi ndu hula ɗon. Hi, ayi no sondu wiiri, ndu waɗi ni, ndu waɗi ni, ndu waɗi ni. Ahi, sondu no, kono ndu tawi wiirugol ngol no ndu faala, on ndu wiirirta. Hi, a, mi huli. Anndi ndu ɗo ndu yahi na wonde makko, ko kulol tan ndu ara ndu soppa on tigi, ma ndu waɗa on tigi goɗɗum ngo. Hara ko yani ɗum ɗo ko ɗum woni kulol wirningol. Ɗo dagaaki. Ɗum ɗo ko shirk. Wal istighasatu e faabinagol, ɗaɓɓirgol faabo. Min ma so tawi ɓurɗo ma nangiima, ya anndi goɗɗo goo no woodi waawuɗo mo. A wi, "Faabe lan, faabe lan, nangi, faabe lan, bandi arani lan, faabe lan, kaari nangi lan, faabe lan, oɗo waɗi huunde kaari." Yimɓe ɗon ɓe ari, ɓe wallima, ɓe jattitiima e juuɗe makko. Ɗum ɗo no dagi, ɗum ɗo na shirk. Kono faabinorgol jinnaaji ɗin, ma seytaaneeji ɗin, ma mbileeɓe ɓen, eh? Ɗum ɗo ko shirk no harmi. O wi ɗum ɗo fof ko e dewe ɗen jeya. Fa yajibu sarfu al ibadati, no waɗɗi naɓirgol dewe ɗen, bi jamii anwa'iha, e denndanangal nooneeji majje on, lillahi, naɓira ɗum ka Allah, jonnita Allah ɗum wahdahu kanko tun, sarafa lahu aw sarafa ilayhi. Ko jonnutugol mo, ko firlutugol ɗum naɓira e makko kanko tun. La sharika lahu, alaa mo o kafidi. Faman sarafa minha shay'an li ghayrillahi, mo firliti goɗɗum ngo e ɗe dewe ɗo, jonni ko wona Allah. Kaman da'a ghayra Allahi, wano on du'orɗo ko wona Allah, nodduɗo ko wona Allah, ɗaɓɓirɗo e ko heɓorta si wona e juuɗe Allah, ɗaɓɓira ɗum ko wona Allah. Aw dhabaha, ma o hirsa, hara na sabu Allah o hirsiri. Aw nadhara, ma o foda, li ghayrillahi, ko wona Allah. Aw ista'ana, ma o ɗaɓɓira ballal. Aw istaghatha, ma o faabinora, bi mayyitin, mayɗo. Aw ghaibin, ma mo alaa ɗon, wirniiɗo. Aw bi hayyin, ma hara ko wurɗo, hadirin, wonɗo ɗon, kono ko fima la yaqdiru alayhi, fima la yaqdiru alayhi, ko tawata taaganaaka ɗum ɗon, waawata ɗum illa Allah, so wona Allah. Waɗi ɗum ɗo, faqad ashraka, haray o shirki, ashirka al akbara, shirku mawɗo on. Wa adnaba, o bakkon ɗin ni, adhanba, bakkatu, alladhi on la yughfaru, mo yaafataake illa bi tawbati, so wona tuububuye. Faabinorgol ko wona Allah. Neɗɗo maayɗo ara e gabru, kaari mi ari, faabo lam. Walla mi heɓa zurriya, mi heɓa geɗalɓe. Mi jombi woni duuɓi jeɗɗi mi jiidaaki. Walla ko ɗum ɗo addimmi. Mi rewa, mi rewta. O mayɗo, o no waawi okkorde goɗɗo jiidi? On mo okkata jiidi ko Allah. Allah inni, "Yahabu liman yasha'u inathan, wa yahabu liman yasha'u dhukura, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima." Wi mo okka woɓɓe ɓiɓɓe rewɓe tun, woɓɓe goo okka ɓiɓɓe worɓe tun, woɓɓe goo o jillindira, o okka ɓe worɓe o e rewɓe o, woɓɓe o waɗa ɓe ɓe jiidataako. Allah kanko watta ɗum. Tawi a ɗaɓɓiroyi ɗum wonɗo e gaburu, a ɗaɓɓirimo ko o mara, ko o gaynata kadi. Sikkuɗo en woɓɓe goo watta ɗum, wallahi no woodi waɗayɓe ɗum. Laawol an arano yaagol lan Misra. Ɓe mewti Qahira, ɓe tawi mi nani, mi sifanaama, mi janngi kadi, yimɓe yahay ka juulirde ka wi'a hoore Al Huseyni nden no ko ɗon surra, ɓe yahay ɗon ɓe toro. Ɓe inni ta aden ar haa hewta. O yaha, o ƴetta ko o fillana. Yiitere tew no ɓuri noppi sasa tew. Ɓay mi yehi mi hewti ɗon, mi yi'i ko wona e waɗeede ɗon kon. Si tawi hara ko yimɓe wowlannoomi ɗum, sina hara ko mi hooli haa gomɗintaano koy. Wallahi mi nani noppi an ɗin, ɓay mi no nana Arabu ɓerɗum. Goɗɗo no ari o inni, o wi'i, "Ya Hussein, jiitu laka, anta zawwajtu sab'a sanawati ma anjabtu, a'tini waladan salihan. Li ajli hadha ataytu min makanin ba'id." O wi'i, "Al Hussein, mi jombi woni duuɓi 7, mi heɓaali ɓiɗɗo. Okkoram ɓiɗɗo moƴƴo. Ko ɗum addimmi, ko ka woɗɗi mi iwi non." Ya akhi, ɗon ɗo wona shirku ni, ɗon ɗo ko shirku moolanaaɗo. Sifa wano non no ɗuuɗi, buy no yowiti ma hay si wona hara na mayɗo, ara tawa ceernoojo on, waliyaajo on, mo o hoolori on, o wi'a mo yo wallan ko fii yo arsikan on no ngaɗi ha satti. To Allah wallami ha arsike on o firto. Mi sella, faala ya wallan mi heɓa cellal. Sifa wano ɗum. Ɗum ɗo ko shirku de, pellet no waɗeede, kono pellet ko shirku. Sawa'an foti nun sarafa hadha naw'a, o naɓiri o noone ɗo o fillitimo minal ibadati morde dewe, li sanamin o jonni ɗum sanamuru, aw li shajarin ma ko leggal o jonni ɗum, aw li hajarin ma ko hayre o waɗani ɗum, aw li nabiyyin ma ko annabiijo o waɗani minal anbiya'i morde annabaaɓe, aw li waliyyin ma ko waliyyu minal awliya'i morde waliyaaɓe, hayyan woni on hino wuuri, aw mayyitan ma himo maayi. Kama yuf'alu yawma, no waɗirte hannde non, indal adrihati, ka indal adrihati al mabniyati, ka gaburuuji mahaaɗi, genaale mahaaɗe. Al adriha jam'u darih. Darih, kala asli ko gaburu. Kono fayda wowlataake inne darih, so wonaa hara mahaama, moƴƴinaama, cuɗaama. Wano ɗin mahaaɗi alal quburi e hoore gaburuuji ɗin. Cuuɗi qibab mahaaɗum e hoore gaburuuji yimɓe teddinaaɓe. Woɓɓe goo ko argol ɗon, awa waɗa dewe. No woodi e gaburuuji goo, ɓe mahi, ɓe waɗi cuuroy, cuurum. Ɗoni wonde ko ɓe ara ɓe heta ɗon, ɓe waɗa kurumwol, ɓe wirdo wirduuji maɓɓe ɗin. Ɓe waɗa kurumwol haa huttita, ɓe jooɗo ɗon, ɓe waɗa laasim ma wazifa. No woodi, kame goy, nawde makka ka woɗɗi. No woodi e gaburuuji goo, ko min kon ko ndiyanteeɗum kilima. Ɗon no waɗe shirku mawɗo, no waɗe shirku tosoko. So on tigi ari haa hewti ka gaburu, inni Allah, okkoran huunde kaari. A horma ɓe beliiɓe ɗo, sabu ɓe beliiɓe ɗo, ɓe no teddi e ma, ɓe no hitti ka ma, ko yiɓɓe ma, waɗanan sabu maɓɓe. Oɗo ko shirku tosoko. Ko Allah o tori, kono o ɗaɓɓi goɗɗo ko lombo hakkunde makko e Allah. Woɓɓe goo na ɗum ko on ɗon tigi ɓe toroto, no mi filorani on ni. Si on tigi torike on ɗon wonno ka gaburu ɗon, hara woni shirku njano. Shirku mawɗo on. O wi ɗum ɗo, fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, la yarda, o weltorta, An yushraka, nde sirkete, ma'ahu, wondude e makko, fi ibadati, ka dewe makko ɗen, ahadun, hay gooto. O yiɗa hay gooto kafide e makko e dewe ɗen. La malakun muqarrabun, wona malaikaajo ɓattinaaɗo ka makko ton, wala nabiyyun mursalun, wona annabiijo nulaaɗo, wala waliyyun, wona waliyuujo, wala ghayruhum, wona ko wona ɓee ɗo. Few, o yiɗa goɗɗo o kafide e makko dewe ɗen. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Inna Allaha, tabiti wonde Allah, la yaghfiru, o yaafataako, an yushraka bihi, nde o kafidete. So kafidama, kafduɗo mo on e goɗɗum maayi, tuubaali, o yaafataako koye ɗum ɗon. O jaɓata siina on few. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kala non bakkaatu mo hewtaali shirku on, imo yaafo mo o muuyi yaafagol kadi. Na wonde makko, kanko o forsataake. Ono aya ko Suratu Nisa'i woni, kanko watti 48. Wa qala ta'ala, Allah towɗo wi, "Fala tad'u ma Allahi ahada." Wota du'odu e Allah hay gooto. Ta rewdu Allah e hay gooto. Ɗon, yani, shirkuji ɗin ko ɓuri ɗuuɗude kadi aranta yimɓe ɓen ɗon, ko ka du'aaji e ka jantagol innde Allah. Ɗo no heewi shirku, no heewi ka naatiri e dewal goɗɗo ngon sengo ɗon. Oɗo aya ko Suratu Jinni woni, kanko watti aya 18. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Rewe Allah, wota on shirku dumo e hay huunde. Ɗo Allah subhanahu wa ta'ala o jaɓata shirki deede. Ɗon yo yimɓe ɓen yo wattan yila muraadu moƴƴuru. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum ɗo mi yaafataako, ɗum no fota wattanede yila koy. O wi ɗum ɗo mi yaafataako ɗum ɗo de, miɗo yaafano goɗɗum ko. He, ay jooni hakkunde meɗen, tilan ɗum wi ɗum, miɗo wakkili piiji ɗi fof, miɗo jaɓana piiji ɗi, sina ɗum ɗo. Ɗum ɗo, sa waɗi ɗum ɗo, ko sirete. Wallahi, yimɓe wattana yila ka. Ah, fof rentata ɗum ɗo. Idan ɗum ɗo ko Allah toŋi ɗum ɗo, o toŋi o hirsu. Shirku on, ta on tigi fijir ɗum ɗum few. Ko on tigi fawo e Allah. Taw ɗaɓɓir goɗɗum go ma goɗɗo go huunde nde tawata nden ɗum ko Allah tun waawi nde waɗde. Kono yimɓe ɓen, ko honto ɓe rewranta ɓe muutaaki e ganndal ɓen? Ko, yani, ko piiji feppondirayɗi ɗin, inna ha ndaaraale do. Ɓen ko ɓay kaari en, ɓe yehi ɓe hendoyke huunde kaari e juuɗe kaari en. Anndaa do a yaali, changement waɗi. Wonde piiji ɗi feppondiray. Jooni a yahay ka karama ko baatiniijo, o waɗane lekki hijaabu, no wi'irete non. Woni ko piɓɓol, ko talkuru, ko teebenwol, ko baakanwol. Feppondira, wonde musiibaaji fokkitoya, anɗi woore. Seytaane aray na anndi ko yanɗa ton, ko anndi sa yahano an kadi ko heɓuno ɓeeɗa kon, ɗum heɓete ɗum, ɗum woorataano ma. Na ha, ndaara ɓee ɗo, ɓee no jaabana. Ko ɗum aynata yimɓe, intérêt ji ɗi. Si feppondiri nafi, on tigi inna ɗum. Jooni, si a yahi jooni ka karamokoojo baatini, o waɗaniima lekki hijaabu. O inni ko baakamwol ko ya haɓɓu ka, ko ya waɗu ka junngo ma nano maa ka junngo ma ñaamo. Pooɗa haa ngaɗa dey, ko yo ngaɗu goy. A pooɗi ɗum haa ngaɗi. Haray hannde kadi si ko accident a heɓata, ɗum ɗo e ɗum ɗo heɓataama, ɗum ɗo e ɗum ɗo heɓataama. A fokkiti voyagegol. A iru telimile argol Conakry. A yeggiti ngol baakamwol ka suudu. A ari ka gare voiture, a ƴawi. On fokkiti, ay, e maître. Habbe lan ɗo, mi yeggiti goɗɗum ka suudu, ɗum ɗo mi yahata ɓaawo muɗum. E, no mene mi yehi? Awa yahe. Min ɗon no mi aykata. Ɓe, awa ƴette taxi moto, waɗe, a ƴetton taxi moto, a dogi, a ƴettoyi ngol baakamwol. A pooɗi, a haɓɓi haa ŋeeri. A wattike, awa, are, a jooni, yaafelan ko mi leeti ko. Yandi, yaafelan, yandi. Awa, a jawe to ene mawɓe. Woni on tongi men, wallahi, kono gasi, accan na hakke. On ari ɗo haa luuɓa, ferentaji, ngal waɗi tuggeture, ngal hippike, ngal ajjitike, ngal hippike, ngal ajjitike, haa ngal ajjitoyke. Tawi wonɓe ton ɓen fayda fuu maayi. Ko mayɓe e barmuɓe. An a yaltoyi tawi huunde waɗaali ma. A ŋaasaaki, a barmaali. Bi rabbika, mi lanndore sabu Allah. Ɓernde ma nden ko honto attoto yahude wonde ko ɗum ɗon woni sabu haa daɗuɗaa? Hein? Ko inata, he, no ɓe ɗaynano lan. He, karamoko Saydu Sow ɓe ɗayna, ɓe no waawi ɗum. Ha, ɓe no waawi ko waawi kon. Hein? Hannde kadi ɓen ɗon a waɗna ɓe publicité. Kala wiiɗo no faala lekki hijab, ka, karamoko Saydu Sow, min, on anndi ko accident wanno ɗon to, on anndi ko min to wonno barmaano. Ko kamɓe waɗano mi hi'ayi. No ɗo. No ɗo. Ɗum ɗo mi hakkata few. Hein? Wallahi. Ko ɗum ɗo woni shirk. Ɓernde ma nden ko hooli wonde ko ɗum ɗo haɗi. Ɓernde ma alaa yaade, ko Allah hoddiri, ɓay Allah hoddirino an ɗon. Ko ɗum ɗo welata Allah few. A waɗani Allah siina. Allah jaɓata siina. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkoren finde sellunde. O danda en waggol shirku. Woni ko tosoko, woni ko mawɗo. Ɓe Allah jarribori ɓe ɗum ɓen, torike Allah yo Allah ittu ɗum e ɓerɗe maɓɓe ɗen. Allah e ɓe huto ɗum, wano hutorɗen ɗum non. Yo Allah okkoren hijaabu, o danda en boneeji ɗin fof, kanko woni dando on. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Ɗum noon humondira noon wano e yahugol kam e moƴƴo. Taban, no waawi humondirde yahugol e moccooɓe ɓen, no waawi ronkude humondirde. Jooni o moccoowo, si a fiɓii wonde o moccoowo ko kanko sellinta, hara a waɗi shirk. Ma o moccoowo tawi ko honno o moccirta ko coora ɓale. O ɓale kan ɗum ko problème. Kala ko wi'a ɓale hara, ko boni kon fof ko ɓale naɓetee mum. Ko marché noir. Ko coora ɓale. E ɓale kan ɗum, en yetti Allah. Allah tawara, Allah no yiɗi ɓaleejo. Kono, piiji boni ɗi fof ko ɓawli. Yeyi ɗi mbaɗuno ɓawli. E ngal ñalala no ɓawli. E fotti e niwre. Moccooɓe ɓen, si tawi on tii ko Alqur'aana e Sunna on o moccirta. Kanko moccoowo on himo fiɓi, himo felliti wonde na kanko sellinta. Na juuɗe makko woni few. Kono ɓay Allah, Nelaaɗo yamiri yo en moccu, Nelaaɗo moccike, moccitike, mocci mo moccude. Mocceteeɗo no fiɓi wonde wonaa o dey ndikkinta, pellet, ko Allah woni ndikkinoowo on. Kanko kadi ko woni waɗi ɗum ɗo ko ɓay Nelaaɗo no yamiri yo en moccu. O moccitike, o mocci. Ɗo haray wonaa shirk. No dagi, ko ko Allah yamiri e ko Nelaaɗo yamiri waɗɗa. Kono noon si on tigi fiɓi wonde ko o ɗo woni moccoowo, so a fiɓi wonde ndu pikiru ɗo ko kayru tun tigi tigi woni ñawndooru ndu, ma nde comprimé ɗo, kayre tigi woni ñawndoore nde, kayre tigi woni lekki ki, na Allah watta lekki e mayre, pellet ko shirk. Ɗum sikke alaa ɗum. Ɗi, ɗum ɗo ko sabuuji. Pikiru ndun ba, comprimé men da, siro on ba. Ɗum ɗo ko wujetee kon ba. Ɗum ɗo ko sabuuji. Allah no waɗa lekki e muɗum, himo sala waɗde lekki e mum. Ko ɗum waɗi yimɓe no nawna nawnaare wootere. Examen ji waɗi tawi ko oɗo nawni kon, virus wonɗo e oɗo, ko on woni e oɗo kadi. Docteur jo gooto ñawnda ɓe. Ɓe waalo e chambre gooto, dankoy fewtondirkoy. Ɓe ñawndire lekkeele goote, oɗo ndikka, oɗo maaya. Ka, no waawi wonde. Idan holli wonaa ɗum ɗon woni zaati mum, naa ɗon lekki ki woni ko Allah watta. Si Allah waɗi lekki mum, woni lekki. Si Allah waɗaali, wonaa lekki. An fiɓu ko sabu on wonɗa e waɗde, musabbibu on ko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray si ko ɗum ɗon ka moccugol e ɗuma. Kono ɓe moccooɓe e o zamanu men ɗo, ko wattango ila e maɓɓe moƴƴi. Buy e maɓɓe jooni, ko karama ko batni ɓe waɗayno kon, ko ɗum ɓe woni e waɗde. Ɓe taw jooni ɓay yimɓe ɓen buy jooni yiɗaa shirku on, ɓe accitii faada karamoko batni ɓen. Kamɓe kadi ɓe bakoroy ɗon, ɓe inni menen ko sunna on. Kono, so a naati nder nder, a ndaari, a yurnike, a taway ɓe karamoko batni ɓen no gerta non, ko non kamɓe kadi ɓe gerta. Hiɓe noodi puy ko ɓe kafi, hay si naa 100%. Sabu woɓɓe e maɓɓe, a hewtay tun, hara ɓe moccaali koy taw ɓen, he, ɗum na meere ni. Batte junngo no ton. Ko no anndiri batte junngo no ton taw? O moccaali, o waɗaali hay huunde. Na hollugol wonde no anndi ko wirni. Omo e mbeta, so o mocci mbeta, o inna jooni, ɗon hara e fenaande no suuɗi seeɗa, no wasa jinna wi ngari wolani mo, ma seytaane ɗum wowli. Kono yi'a mo tun, goɗɗo goo no nokku mo jogi tuggorkun, ay, wala tun ƴetta tuggor no tugga ka reedu en no, yo, ɗum reedu no heewi tew piiji. Ani ɗon tigi tigi on, muraadu no ton nani. Min ɗo fayda ɓe mi hoolinoo ɓen fof jooni huutike ɓe. Ɗum neɗɗo mo ɓeyo moccu hoore mum. Mocci to an moccu hoore ma. Ya akhi ɓe moccooɓe. Nawde ɓe ɓurɓe ɗuɗde ɓe, ɓe hunjaaki Qur'aana koy. Hay woɓɓe ɓe hay sellina jannde nden. Wallahi hara ɓe sellina jannde few. Ɓe waawata tajwid, makharijul huruf, ala, hay fus. Ko ɓe ɓurma o, ko suusugol Allah. Nano an kadi janngo. Na a wi'aka be Qur'aana on fof, a hunjoɗa Qur'aana si waawa moccitaade. Fatiha, Ayatal Kursiyu, Qul huwallahu, Falak, Nas, ɗiɗo no yoni ko moccora. Ɗiɗo so a laɓɓini annuye o, kulol Allah ngol, yowitagol e Allah, anndugol Alqur'aana, pellet Alqur'aana ko lekki. Alqur'aana ndikkinay. Ndikkinay ka ɓernde, ndikkinay ka ɓanndu. A fiɓi ɗum moƴƴi, torike Allah, ɗiɗo, a moccitori ɗiɗo. Inchallahu Allah, o sellinte, en torike Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawren e sawaba. Naam. Neene mawɗo. E neene mawɗo ɓeyngu aaden. E neene makko tosooko, yaaye makko. Ɓee ɗoo wonaa o zuu maharam maɓɓe. Ɓee na o zuu maharam maɓɓe de. Ɓee ɗoo harmugol maɓɓe ngol ko temporaire, ko wagontina. Fannin mo wondi e ɓeyngu makko, yaaye ɓeyngu makko no harmi e makko, hawtataa ɓe. Neene tosooko ɓeyngu makko no harmi e makko. Neene mawɗo ɓeyngu makko no harmi e makko. Kono ko fannin himo wondi e on ɗon. Si o accitii jooni on ɗon, mo waawi jombude neene tosooko makko, maa neene mawɗo makko, maa yaaye makko. No waawi de, ko Nulaaɗo maaki, "La tujma'u bayna al-mar'ati wa ammatiha, wala bayna al-mar'ati wa khalatiha." La tujma, hawtataake. Kono no waawi lontondirde. A waawi accitugol jiwo, jomba yaaye makko. On non ko sina Pullo Fuuta. Ma accita yaaye on, jomba ɓiɗɗo koto makko. He, ɗon, la ilaha illa, yaaye makko. An wi mo sharia on kan no dagini fes. Madama non sharia on no dagini ya jombu, aray wona o zu mahram, ko ya on ɗon ko konti, ko janano e maɗa. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi. Accu hakke mi anndi tina ɗo ko seeɗa ni.